Miselminake dow moɗon derɗiraɓe ammi jaɓɓike on ɗo ɗum wakkatire meɗen nde kubaruji dammuɗi be ɗemgal fulfulde diga sare Afrique Media. Wakkatire nden puɗɗiran kubaruji meɗen be dillugo leddi Somali. Soje leddi America puɗɗi kuuɗe mu'en e timmingo kawte fitinal keyde Al-Shabab ha leddi Somali, kawte fitina ɓurduɗe mbarugo ummatore leddi ndi. To a wakkatire nde soje en ɓe puɗɗiri kuuɗe mu'en ha nokkure nde kilomitaji 160 hirna Mogadishu. Horejo leddi America biyeteɗo Donald Trump wi soje leddi muɗum hawtande e soje en jawla leddi Somali ɓesdiray tiɗinirgo kuuɗe mu'en ha nokkuje ɗe soje en kawte turtuɓe ngam timmingo ɓe be koyawi. Ha leddi Zimbabwe daldal piroje ngal lamurgo leddi maɓɓe harare hokkama inde hesre nde ɓawo inde horejo leddi maɓɓe biyeteɗo Robert Mugabe ko jogiɗo laamu leddi Zimbabwe diga hitande 1980. To ha wakkatire inde daldal piroje harare hesre lati Robert Gabriel Mugabe. To ha boliɗe Zambia wallundankejo Robert Mugabe o wi inde nde hokkande daldal piroje ɓawo inde horejo leddi lati ɗum kuddi kobbo hunde semtunde ha leddi Zimbabwe. Ardaniɗo windugo ha leddi kobo dawla leddi America biyeteɗo Rex Tillerson hokki boliɗe ɗe wigo oɗo seyori kuuɗe leddi Arabi Saudi ɗe timmingo jamba de leddi maɓɓe. O liddi boliɗe ɗe ha jagorɗo ardaniɗo cukle leddi biyeteɗo Abdel Al Jubai. To ha wakkatire nde leddi Arabi Saudi lesɗereji gonɗina ɗiɗi horejo leddi Mohammed Ben Salmane leddi Arabi Saudi ɗon tinori waɗugo gengal gal timmingo jamba. Diga ko ɓe puɗɗi waɗugo gengal maɓɓe yimɓe 100 ɗiɗo nangama ɗon waɗa jamba ha nder nokkuje ɗe waggo filuji e non bo kuuɗeji luttuɗi. Ardaniɗo majalisaru Catalan ɗon tawe nder juuɗe soja en diga balɗe saliɗe to hiddeko o yofe oɗon habdi sey to waɗi jobdi seede bako yata boro 150 seede euro. Biyeɗeteɗo Carmel Fokadel e nangama ha ɗon tawe bo nder sare pursina nde yasi Madrid. To ha wakkatire nde nangama ngam moɗo tume hudugo be kawte turtuɓe nder waggo bonondaji. To derɗiraɓe ɗo wonno kubaruji dammuɗi be ɗemgal fulfulde diga sare Afrique Media tokkitinirago Siriya Jamin on jarama.